nde mi wujjani cakka ko min jeyi cakka ha tan ganda hoorema kanko mawɗo policier bo o yamiri policier bo ɓe mo arnoɓe yo jaggam ɓe piyami tan ganda hoorema ɓen jaggimi ɓene piyami goɓɓe ɓene piyami regesuji ɓene piyami e hoore ɓene piyami e dande ɓene piyami e yeeso ala fof no piiranimi ɓega kadi jogui cabbi mumen tan en librami ɓe piikam banda men policier ɓe nani piye nuuru ɓe pi nuuru hankkadi nuuru ene wulla e nder banda men kanko nuuru o wi no ɓe piirimi ni nde tawno muusi mi andi hen mi jiiɓima hankkadi ne pellitmi fende. laata bajjere tekkere ɓe nder nde rondake gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubako ɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminamo beltanamo mbiya mbar jaam Allah wone mon ha joni ko sehel mon guiɗo mon jawando mon YOUZARSIF ari kadi weltinde pittali no wono wadde kala saaha banda men en gari jokiranden histoire mon histoire men darol men no puɗɗino ɗen ñandene woni darol nurugol banda men ñandene en jeehino ha jeeyowo yehi hedde mawɗo policier bo o wi ɗum cakka ha ko kanko jeeyi ko nuuru wujji cakka ha wadden noon yo mawɗo policier bo waɗe nuuru kuugal banda men sara yehino ha ɗon dari wi lamɗo so hokkinomo jamma goɗɗo wuuri ma waro jokiran ɗum darol ngol e nder banda men kanko lamɗo woni Hammadi omo yiiɗi andude holto darol ngol fayi omo yiiɗi andude holko jori kewde hakkude mawɗo policier bo e nuuru o ummi o wi sara mo hokkimo guura jamma goɗɗo ha jokirna min darol ngol ko ɗon kanɗoɗen ñandene wadden noon alay sago yimi jokira darol ngol kono noon ko adi kadi jokira mbaɗe no goɗon waɗi ni mbaɗe like vidéo guile joni dokke kam pouce bleu so tawi tan oɗon belti e daari he mbaɗe like vidéo guile joni kadi kala e mom o waɗano abonné yo waɗ abonné nde tawno ko hedde daari ko ɓuuri welde ko hedde daari ko ɓuuri wadde fayida kadi ko hedde daari ko ɓuuri yurminade wadde noon mbaɗe abonné son mbaɗano abonné mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification o beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjire wadde partager vidéo beele yimɓe hewɓe mbawa ɗum naftorade joni noon banda men keɗɗen Sara ne jokiranen darol ngol nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo lelu yima binde kadi lelima to wono lelade nde yano ha wenɗo ko Binta ari findini Sara o wi Sara mo wonam so tawi aɗa nayi a jokiran min darol nuuru ngol min ganda holko jori kewde hakkude mawɗo policier bo e nuuru nder banda men Sara ummima o namdima Hammadi taw jokira Hammadi wi aha kay yo jokkid banda men Sara fuɗɗima nder en kanko Sara o wi gorko yahudiyanko woni docteur o ene jokira darol nuuru ngol o wi nde jeeyowo wi mawɗo policier bo cakka ha ko cakka mum o yiri gujjo ko aduno cakka ha jerto ene yeeya woni nuuru joni noon yo police o ara waɗe nuuru kuugal banda men e nder hen nde jeeyowo wi noon mawɗo policier bo wi ko gujjude cakka ha ar jehen nowa kam toon jehen kolloya kammo e on saha kanko mawɗo policier bo e yimɓe mo e jeeyowo mbiɗo kañum jeeyi cakko hangadini ɓe jaɓani jeere ɓe payi hedde nuuru kanko nuuru o wi hangadini mawɗo policier bo e jeeyowo ɓe gareyam ɓe tawimi jeera ɗo mawɗo policier bo huccireyam o suuri cakka ha o wi kam an ko kaɗo cakka gadunoɗa mbiɗa aɗa yeeya ɗo henne nde jimi cakka ha keftimi ɗum mbimomi aha kay ko kaɗo cakka gaddumi mbi mbeɗa yeeya o wi ko gonga mbinɗa kada yeeyaga 50 menkelde kange mbimi aha kay ko min wi mbeɗa yeeyaka 50 menkelde kange nde mbimi noon de tan ganda hoorema kanko mawɗo policier bo o wona e mosde o wi an kay nde ka gujjude cakka ha a jeeya cakka ha banda men kanko mawɗo policier bo o wi nuuru ko wujji cakka ha jeeya cakka ha e nder en kanko nuuru o wi nde mawɗo policier bo o wi noon de mbimomi ala mi wujjani cakka ha ko min jeeyi cakka ha nde mi wujjani cakka ha ko min jeeyi cakka ha tan ganda hoorema kanko mawɗo policier bo o yamiri policier bo ɓe mo arnoɓe yo jaggam ɓe piyami
tan ganda hoore ma ɓen jaggimi ɓen piyami gobbe ɓen piyami regisuji ɓen piyami e hoore ɓen piyami e dande ɓen piyami e yeeso ala fof no piiranimi ɓega kadi jogui cabbi mumen tan en librami ɓe piikam banda men policier ɓe nen piye nuuru ɓe pi nuuru hankadi nuuru en wulla e nder banda men kanko nuuru o wi no ɓe piirimi ni nde tawno muusi mi andi hen mi jiiɓima hankadi ne pellitmi fende mbimi aha kay kom gujjude cakka ha mi jiya cakka ha nde mbimi aha kay kom gujjude cakka ha mi jiya cakka ha tan kanko mawɗo policier o wi policier ɓe heddiɓe yo darto ko piyetami ko nde ɓen dartini ko piyetami ko tan ganda hoore ma kanko mawɗo policier o wari o fayeyam o jaggimi tan o taƴi junggam ñaamo ngo banda men mawɗo policier jaggi nuuru o taƴi jungo mo ñaamo ngo nde tawno nuuru wi ko kañum wujji cakka ha ndeysan bande men de mawɗo policier tawi jungo nuuru ngo kanko nuuru o wi ngullumi wullago mongo wonnoɓe ɗon e jeere nde e yiɓe ɗum ɓe kañumen kadi luuhi luuhaali mawɗi hankadini alhaali o hulɓini yurmini mi muusama junggam taƴama ƴiƴam nen rufa ndeysan bande men kanko nuuru o wi jungo mo taƴama ƴiƴam nen rufa yimɓe neɗɗo ɗon tan luuha ndeysan bande men yurminima jungo nuuru taƴama ƴiƴam nen rufa ndeysan yurminima no feewi ndeysan kanko nuuru o wi nder hen hankadini gummimi ɗon paami galle mbeɗa yaha ƴiƴam ne rufa mbeɗa muusa hankadini nde jettimi galle hay jooɗade mi jooɗayi joom gallo woni luuɗomi gallo areyam o wi kam nuuru min de hande a hersini kam hoolare mo joguinomi ma nde foof eggi hande nde tawno meeɗano miijade ma wat gueɗe baaɗe ni henne an holko dañƴa kaɗa wujja so tawi a sohli kalis ar namdomi mi luɓma hande dañƴa foof joɓa kam kono noon yaade aɗa wujjiya min kay a hersini kam nde tawno mi faɗanoma ma wat golle baaɗe ni henne joni noon kam ɓayde ka gujjo min mi jaɓata gujjo wone gallam wadden noon alay saago mbaynodiren ar yaltu gallo ƴeewa to gonoyɗa banda men kanko joom gallo o wi nuuru yo ar yalta gallo ƴeewa to wonoyi nde tawno nuuru ko gujjo kanko kam o jaɓata gujjo wone galle mo ndeysan banda men kanko nuuru o wi nde joom gallo wi kam noon de ɓeydimi jiiɓade ɓeydimi andude hooram bono yeni kay junggam taƴama rutti kadi mi ala hay hunde kadi oɗo wi kam yomi yaltu gallo somi yalti gallo mi anda fo holto paami mi suusa ruttade wuramen mi suusa ruttade musul nde tawno somi ruttima toon ala fof ko mbawmi haalande babam ha babam faama ko toon ɓurata bonde nde tawno babam so andi mi wujji kam min mi ande hooram hankadini mbimi joom gallo mi ñaagui muñanam hayso balle tahri so balle tahri ɗe timmi mi ƴeewa no jaarumi ndeysan banda men kanko nuuru o winde mbimi noon joom gallo nde joom gallo yurmi kam o jaɓi hokkudemi mi wona ɗon balle tahri ndeysan o accimi ɗon kanko joom gallo o yeehi min hankadini mbeɗamo ɗo henno Moussa mbeɗa wooya nde tawno mi heeɓi caɗele mo meeɗa heɓde adunam ndeysan bande men kanko nuuru o yamon ɗon tan woya hamo Moussa ndeysan e nder bande men nde yano ha balle tahri ɗe timmi kanko nuuru o wi mbeɗa wone galle he ha mawɗo policier e gorko oya binoɗo ko kañum jeeyi cakko e joom gallo e policier woɓɓe naate galle he ɓe gari tan ɓe naate galle aɓe keñi nde ɓe naate galle aɓe keñi ɓe jetti kam namdimiɓe holko ɓe cohli ɓe jaaɓa himini ɓe payam tan ganda hoore ma ɓe gone haɓɓudemi ɓe kaɓɓimi haɓe kuɗami haɓe ƴetto kam haɓe mbiyami kongi bondi ɓe mbi kam aha nde cakka mo gujjunɗa ka ko lamɗo jeeyi ɗum nde an ko galle lamɗo jahata aɗa wujjoya a dañi caɗele hande lamɗo ko hatti cakka ha faade ma hande woni duuɓi tati tene kadi gilo hatti cakka ha o hattimo ɓiyo debbo ha joni o yiyani ɓiyo debbo bande men kanko nuuru o yiɓe nan ɗon kuɗamo ene ƴettomo ene wiyamo kongi bondi mbimo wonde cakka ha ko cakka lamɗo o wujji lamɗo gila hatti cakka ha faade ma hande woni duuɓi tati tene kadi lamɗo hattima gila nden ɓiyum debbo yiyani ɓiyum gila nden e nder bande men kanko nuuru o wi nde ɓe mbi kam noon nde jarani ni ko mbeɗa haala noon to gonnomi ɗo jarani ni ko mbeɗa haala noon nde tawno ɓiɗɗo debbo mo lamɗo wiyato koye juuɗam maayi min mbeɗamo ɗo henne mbeɗa woya junggam taƴama
hande wiyama cakka ha ko lamdo jeeyi tene kadi gilo hatti cakka o hattimo ɓiho debbo min mi ande horam mi huli kulgol mi meeɗa hulde e nder hen hankadini kamɓe policier ɓe jaggimiran hankadini ɓe nowimi hankadini e lawol he ala fof ko mbiyanimi min jeeyi hamin jetti galle lamɗo nde min jetti galle lamɗo nde ɓe nowimi yeeso lamɗo lamɗo ene darami nde darmi lamɗo tawmi lamɗo darirtami ko yitere yurmede o daariranimi yitere kaɓanɗomi o daariranimi yitere kuriɗomi o daaririmi ko yitere yurmede e nder hen kanko lamɗo o huccire wonɓe ɗon ɓe o namdi ɗumen beele ko min ɓe mbiyata wujji cakka ha bana men kanko Nuuru o wi lamɗo huccire wonɓe ɗon ɓe woni policier ɓe gorko biɗo kañum jeeyi cakka o e joom gallo e arɓe ɗon ɓe kala o namdi ɗumen beele ko Nuuru ɓe mbiyata wujji cakka ha e nder hen nde lamɗo namdi ɗum nde tan ganda hoorema ɓe mbi aha kay ko o wujji cakka ha ɓe mbi aha kay ko Nuuru wujji cakka ha lamɗo wiɓe kadi jagguɗomo kadi taƴƴon jungo mo ɓe mbi aha kay ɓaydo o wujji alay sago jungo mo ho taƴe tan ganda hoorema lamɗo wi est ce que Allah e kawisaji mum min mbeɗe yeɗana oɗo gorko o wujjani cakka ha bana men kanko lamɗo o wiya mo yenana Nuuru wujjani cakka ha e nder bana men nde lamɗo wi noon nde tan Nuuru wi lamɗam tedduɗo mi wondi mi wujjani cakka ha tene kadi oɗo gorko biɗo kañum jeeyi cakka ha mbeɗe yanana o jeeya cakka ha nde tawno kanko mi meeɗa yiidemo so wona on ñande tan min mi yiidamo jeere to kono noon mi meeɗano yiidamo cakka ha o jeeya ɗum tene kadi min mi wujjani cakka ha sa jaaɓi mi haalanma holno keɓirmi cakka ha e nder hen banda men nde Nuuru wi noon nde kanko lamɗo o wimo mbeɗa andi koye gonga gonɗa a wujjani cakka ha tene kadi ko mbaɗeɗa ko ma yoɓe ɗum joni banda men kanko lamɗo o wi hamo andi Nuuru koye gonga woni wujjani cakka ha tene kadi ko Nuuru waɗa ko ma yoɓe ɗum joni tan ganda hoorema o yamiri wonɓe ɗon ɓe yoɓe jaggu gorko binoɗo kañum jeeyi cakka o woni jeeyowo ɓe mbaɗa ɗum no Nuuru waɗani ɓe taƴa jungo mo ñama ngo tan ganda hoorema policier wonɓe ɗon ɓe pooɗi gorko binoɗo kañum jeeyi cakka o woni jeeyowo ɓe taƴi jungo mo ñama ngo bana men kanko jeeyowo caabinoɗo ha jungo Nuuru taƴa o kankone kadi jungo mo taƴama ndeysan e on saaha noon bana men kanko lamɗo o wi wonnoɓe ɗon ɓe foof yo jaltu jaaha ha heddo Nuuru ha kadi bana men ɓen jalti jeehi ha heddi Nuuru e lamɗo ndeysan Nuuru e lamɗo jooɗi ɗon kanko ganduɗa hoorema lamɗo o huccire Nuuru o wi ɓiyam mi ñaagui haalanam holno keɓirɗa kaɗo cakka holno ko arde juuɗe ma haalanam mbeɗe heeɗima bana men kanko lamɗo o namdimo Nuuru yo haalanmo holno heɓiri cakka ha holno cakka ha arde juuɗe mum e on saaha noon bana men kanko Nuuru o haalani lamɗo holno rewɓeɓe garde mo woni Kirowo e sehel mum o haalani lamɗo kadi holno sehel Kirowo mayiri e juuɗe mo o haalani lamɗo ko Kirowo waɗi sehel mum o holno wariri sehel mo ho e on saaha holno hocciri cakka ha nde tawno ko sehel Kirowo wanno cakka ha e dani mum o haalani lamɗo ko kewi hakkude mo e rewɓeɓe ko fof o suuɗani lamɗo haydara no wanoni ko noon tan o haalani lamɗo nde o haalani lamɗo o haljiri tan ganduɗa hoorema lamɗo wi Allahu akbar est ce que Allah ande woni ñaawowo mo ñaawore mum faweta e konngol kala no ñaawirɗa min jaɓi ɗum no muusiri e no mettiri fof amin gandi ñaawore ma ko ɗum woni gonga ndeysan bana men nde lamɗo wi noon nde tan ganda hoore ma o huccire Nuuru o wiya haalani kam daarol ngol no yaari ni mi faami minnene kadi wonko jimmi haalandema bana men kanko lamɗo o wi kankone kadi wonko yiɗi haalande Nuuru o wi Nuuru suhaaɓe ɗiɗi rewɓe arɓe toon ɓe ko suhaaɓam ko min jibiniɓe bana men kanko lamɗo o wi Nuuru ko kanko jibini suhaaɓe rewɓe ɓe woni Kirowo e suhu debbo goɗɗo ndesan banda men ko adi noon keɗen jokkira mbaɗe like vidéo so tawi tan oɗon belti ko fuɗɗi ko mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu kadi kala mo waɗano abonné yo waɗ abonné mi haalni on ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi ko heddi ko kadi ɓuuri yurminade wadde noon mbaɗe abonné sono mbaɗano abonné mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification bel kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum nde tawno kala épisode mo luppuɗon hen paame on luppi ko heewi wadde noon mbaɗe abonné mbaɗo activé cloche de notification woni hulde wonde ɗon nde
abonné mbason yijjid kadi wadde partager vidéo beeli yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade jonno bana men jokkiren daarol ngol nderen bana men kanko lamɗo nde wi Nuuru suhaaɓe rewɓe ho kanko jibin ɗumen o wi Nuuru kadi ɓeɗo suhaaɓe rewɓe ɗiɗi mo jiiɗa ko baaba tan ɓe jiiɗi ɓe jiidani yumma Kirowo kañum woni mawɗo Kirowo noon ko inde mo waccore ko noon tan min noddirtam ko kanko woni mawɗo o kanko Kirowo mi hokkunomo denɗam goto yo resmo denɗam goto resnomo to Misra to Égypte to ko on resnomo angadini o woni Misra to ko noon o ɓoydani joom galle mo ho nde tawno nde duuɓi seeɗa fawi hen tan joom galle mo ho sanki nde joom galle mo ho sanki jawdi mo joom galle mo ho jogino ndi fof angadini o roni ɗum kono noon kanko Kirowo o ƴetti toon jikkuji mo galano e mo o ƴetti toon jikkuji bonɗi o waylima ha boni nde tawno joom galle mo o sankima o ummi Misra o arti ɗo henne nde o arti nde o tawi ɗo henne miñi ko debbo noon kañum ko adi komo ara ko jikkuji moƴƴi jogino miñi ko debbo ene nehino ene newino miñi ko debbo wayani no wayni kono noon nde tawno jaaɗiɗo bonɗo ene bonna jorgol sumori keccol kanko ganda hoorema mawniraɗo o wayli miñiraɗo ha boni o waylimo o jangguinimo jikkuji bonɗi te min miñiraɗo ko jikkuji moƴƴi tan holluno kam kono noon nde mawniraɗo arti ɓe goni ɗo henne lebbi seeɗe hankadini miñiraɗo o wayli ha boni o wayle yam o wayle gallo foof jamma mo mbiɗa miñiraɗo maaye juuɗe ma o nde wenno nde min joɗinomo ɗo henne min e Kirowo amin kasiro min jooɗi ɗo henne amin kasiro mi yiyani miñiraɗo debbo namdimi Kirowo holto miñiraɗo debbo woni nde namdimi Kirowo holto miñiraɗo debbo woni kanko Kirowo o jaaba himini o wone yippude gonɗi o yuppi gonɗi o wone woyde bojji cattuɗi min noon ɗum hulminimi seeɗe gandumi wonko kewi ko fewani mbimomi an holko woni holko goyata holto miño woni haalnam holto miño woni nde mbimomi noon de hamo haala hamo waya o haala seeɗe o deƴƴa o wi kam miñamode hanki ñantimo ɗo henne ñatugal jongal o waɗi cakka mum yotka mo codanoɗa ɗum ka o yalti ɗo henne min noon guilo yeehi mi yitanimo mi anda to woni nde o wi kam noon de banmi yimbam mbimi yo jaa e saare he jirlo jiilono kam ɓiyam debbo ha gadini ɓen jeehi balle ene jirlo e saare he ene jiilo kono noon jiyani ɓiyam debbo nde tawno ɓooyi jaɓrumi Allah mbimi mataw ko noon tan Allah ñawri ene wawi taw ko duttiɗe joomi o angadini jaɓirmi noon kan ganda hoorema Kirowo nde tawno o nimsi ko waɗi ko nde tawno omo andi o waɗi ko boni kanko o ñamata o yarata o ñamata o yarata o woni tan koye woyde nde tawno o nimsi gollal mo waɗi ngal o nimsi ko waɗi miño debbo ko kanko Kirowo o wattinini ko ruttade e joomi o nde tawno o ñamata o yarata ndeysan bana men kanko lamɗo o wi Kirowo wattini ko ruttade joomum nde tawno ñamata yarta sabu o nimsi ko waɗi miño debbo ko ndeysan e nder bana men kanko lamɗo o hujire Nuuru o wi ɗum o ayi aduna ko ni tan caɗele garat tan a wawa wurde aduna he tawa heɓani caɗele kande an a toñama jungo ma taƴama kala caɗele aduna heeɓi minnene suhaɓam ɗiɗo rewɓe jaari ni henne enen ɗiɓe fof gonɗen koye sunare waddene ndentinen sunare men gurden gona ɗo henne e galle he mbasa yaade mbeɗa jogui ɓiɗɗo debbo goɗɗo on woni koddam mi hokkuma on ndesa gona ɗo henne e galle he sohlani ni koɗon ƴeewa galle goɗɗo koye galle he tan koɗa toon tene kadi koddamo jiida e mawniraɓe mumɓe kanko ɓuuriɓe moƴƴude jikku ɓuuriɓe newade ɓuuriɓe kadi ɗoftade jonnam kam haala mum haala hamo daɗiɓe to daɗeta he mi jaɓi mbeɗa hokkuma ɓiyamo ndesa ɗum gona ɗo henne e galle he ndeysan bana men nde lamɗo wi noon de kanko Nuuru o wi beltimi kadde weltare juppumi gondi ndeysan juppumi gondi weltare ndeysan beltinimomi no feewi mbimomi o jarama mi ala jobdimo hankadine mbeɗa mantamo mbeɗa jarnamo kanko lamɗo o wi jarani ko mbeɗa jarnomo kadi jarani kadi komin kebbina haala alay saago deggal ngal hume tan min e ɓiyo debbo min ndesodira
tan ganda hoore ma o noddi ɗon gorko goto yo ar huma dewgal ngal arde seedeji angadin ɓen gari kumi dewgal ngal min e debbo min desodiri min e debbo min gone galle he min guuri gurdam beldam amin guurdi e lamɗo kanko lamɗo amo yiɗimi amo horsinimi amo teddinimi ala fof ko waɗananimi banda men ko nuuru haalnanno yahudiyanko daarol ngol o huccire yahudiyanko o wi ayi min e lamɗo nomin mbaadi gila ɓamɗa arde ɗo en ayi no wayeyam ni komin sehilaɓe no feewi amo teddinimi mbeɗa teddinimo ndeɗon yidde wonde hakkude amen e ngalɗon teddungal gongal hakkude amen saabi ni hay wura amen mi hoorani e balɗe ɓennuɗo ɗe ni won gorko garnoɗen adanimi bataki gummiɗo e babam tosɓe ɓe nde tawno ɓe nani mi arti damas meɗama damas e bataki he ɓe bindi hen wonde babam sankima yomi ar mi rona ko ponmi ronde ko min noon yiddam e lamɗo korsam e lamɗo teddugalam e lamɗo saabi hay mi wawa ummade ɗo henne mi acca ɗo henne lamɗo ko ɗum saabi noon nde sagata gorko ari ñangumi bata ko ha kal jimmi mbimomi yo ya o wiya babiraɓam tosɓe ɓe yoɓe ndendinanam ko jeeymi ron ko foof ɓe neldami ga hen e damas nde tawno o saaha ɓe wawa ummade damas sababude korsa e yidde wonde hakkudam e lamɗo ndeysan joni noon kam mbeɗa sikki ma yaafomi ko dokkumami jungo nano ko kala nde mbiɗa kam yomi addu junggam ƴeewa kam ƴeewa no mbami dokkannomami ko jungo nano wona sagam ko ɗum ɗo tan saabi ha dokkumami jungo nano ndeysan bande men kanko nuuru o wini hen yahudiyanko o wi ɗum ko ɗum ɗo tan saabi ha dokkumami jungo nano kono noon wona sagam min noon daarolam ngol ko ni wayi nder bande men kanko yahudiyanko woni docteur o nde tawno kanko haalnanno lamɗo daarol ngol o wi hankadini min gonmi ɗon e damas ko juuri e on saaha noon bammi ɗannangal gommimi damas garmi ɗo hen e leydi ma he battumi liggade ɗo hen ha joni kadi mbeɗa safra daarol mo jinnomi haalandemo ngol ko ni wayi ko ɗo ngol haaɗi nde bande men kanko yahudiyanko woni docteur o nde wi noon lamɗo wi so Allah daarol ma ngol ene weeli kadi hangol hawni kono noon daarol almudo ngol ɓuurigol welde ɓuurigol hawnade ɓayde ko noon komi binoɗo so tawi daarol ma ngol ɓuurani daarol almudo ngol hawnade ɓuurani daarol almudo ngol welde komi baro won wadde noon mi yafora on onon nayyi ɓe foof mi wara ɗon e nder bande men kanko lamɗo nde wi o waraɓe hankkadini kamɓe kala tan tayoro ƴetti konngol ñaagui lamɗo wi lamɗam tedduɗo ɓayde an aɗa yiiɗi heɗade daari baaɗi ni henna aɗa yiiɗi heɗade daari belli aɗa yiiɗi heɗade daari kawniɗi won daarol mo gandumi mbeɗa yiiɗi haalandemo ngol daarol ɓuuri daarol almudo ngol welde ɓuuri daarol almudo ngol hawnade jimmi ko dokka kam yamirore mi haalanma ngol ɗon daarol bande men kanko tayoro o yiyam yiiɗi haalande lamɗo daarol belngol kawnigol ɓurgol daarol almudo ngol welde ɓurgol daarol almudo ngol hawnade so lamɗo jaaɓi o haalana ɗum e nder bande men nde tayoro wi noon nde kanko lamɗo o wi a ɓeɗo tara foof kaali daari mumen ɓurani daarol almudo ngol welde ɓurani daarol almudo ngol hawnade ande kadi so tawi a haali daarol ma ngol ɓurani daarol almudo ngol welde ɓurani daarol almudo ngol hawnade paama ono fof komi baro on mi yafora hen hay goto joni noon ɓayde ka jiɗɗo haale mo hokkima konngol haal bande men kanko lamɗo o wi tayoro so tawi haali daarol mo yiiɗi haalde ngol so ngol ɓurani daarol almudo ngol welde ngol ɓurani daarol almudo ngol hawnade hankkadini ko baroɓe kamɓe foof o yafora hen hay goto joni noon o hokki tayoro yamirode yo haal bande men ko sara haalnanno binde daarol ngol lamɗo ne heeɗi o wi binde hankkadi ne weeti ko ɗo tan kaɗemi kono noon so lamɗo wawi no hokkudemi jamma goɗɗo mi wuuri mamari mi haala noon daarol mo tayoro yiiɗi haalande lamɗo ngol nder bande men kanko hammadi kam yiiɗi andude ngollol daarol o ummi o wi sara mo hokkimo guura jamma goɗɗo ha kalnami ngollon daarol on saaha noon mi fuɗɗo wadde ko mbimi mbeɗa waɗa ko mi fuɗɗo wardema bande men sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur enenne kadi ko ɗo katen ha saaha goɗɗo yimɓe gaari min jokkirano bandiraɓe ɓe bande men en jiide daarol nuurugol ko jangguinde ko ngol janggani ko heewi ngol andini ko heewi mone men foof kadi en foti wawde janngude hen hunde no wawi wade foof an gorko no mbawɗa wonirde foof rento debbo ma resani ko caɗele tan gaddantama so tawi a meeɗano nadde gueɗe cangarte a meeɗano nadde pijirloji a meeɗano johridirde rewɓe ma resani woto naaɗe hen nde tawno sa naati hen ko caɗele tan wontantama ko musibbaji tan wontantama enen foof en jii nuuru aɗane gueɗe cangarte ko faare rewɓe pijirloji foof alano e hakkille mo kono noon nde johrodiri e oɗo debbo woni Kirowo musibbaji nene gummo bang yo bang
o heɓi hen caɗele jungo mo taƴama hen ɗum foof ko jotodirde mo tan e rewɓe fota hen jotodirde an ka gorko a yonti resde res ɓuuri moƴƴude mbasa wiide aɗa rewa ɗo henne suhaɓe rewɓe woɓɓe ma a resani aɗa wi ɗumen ga henne aɗa welimi mbeɗa yidma somi yiyani mi ñamata mi yarata wor fundu hoorema ɗum ɗon kanle naɗɗa hen ko nimsa wontantama ko musibbaji keɓata hen nde tawno Allah ene yiiɗi jiyaɗo mum amo yiiɗi jiyaɗo mum sa heeɓi ɗo hen aɗa woofamo o jippinema musibbaji beele ganda an kam to gonɗa ɗo a fotani wonde hen ko mbatta ko a fotani wadde ɗum beele duttoɗa emo tuuba wadden noon an gorko so tawi a jotodirano e rewɓe ɓe a residirani banggue cangarde woto jotodira e mabɓe nde tawno nafarama hay hunde sa naari hen ko nimsa tan wontantama muñ kalnaɗa wawi muñirde muñir noon sa andi kadi a wawa muñde wat feere ndesa so tawi kadi a ala no desirɗa kamɓe resɓe ɓe aɓe poti wawde walludema nde tawno ko Allah haali o wi ankihul ayama minkum desne surgaji mon ɗi desneɓe woni surgaji rewɓe e surgaji worɓe foof desneɓe so tawi onon on naare dewle onon ɓuuri saɓorde e surgaji ɗi ngala no desiri oɗon mbawi wallude ɗumen ha ndesa balle ɗumen ndesa nde tawno won surgaji machallah ene jiiɗi dogde gueɗe cangarde ene toppiri diine kono noon debbo ko mum ko goɗɗum wadden noon kala surgo jiɗɗo resde so tawi holliri oɗon poti wallude ɗum onon resɓeɓe nde tawno ko ɗum tan wawi ustanden fitenaji ɗi ko ɗum tan wawi ustanden gueɗe cagarte ɗe wadden noon en ñaguima Allah subhanahu wa taala nde woɗɗinten gueɗe cagarte o danden e peeje cheyɗane o huccitini men e moho beele mbawen rewdemo no hanniri ni ya barki Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jonno bande men ko ɗo ka tena saaha goɗɗo yimɓe gadi mi jokkitan bandiraɓe kono so tawi on mbaɗano like vidéo mbaɗe like vidéo so tawi tan oɗon belte Daarol he mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗ abonné nde tawno ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida ko heddi ko kadi ɓuuri yurminade wadde noon mbaɗe abonné sono mbaɗano abonné mbason yejjidde huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi won jejjite wadde partager vidéo beele yimɓe heew mbawa ɗum naftorade joni noon bande men ha saaha goɗɗo yimɓe kadi mi jokkitan bandiraɓe on mbiyama to gonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka